andi nanda nanda en dunder illa manga masin anda billa dimo en bari mbodi en hoyti soppay hore mari wallahi tallahi Sadiq maya do kam min fum do ande ado andi mi andi juda ka ko sali hakkunde ma be himbe jahungi to nda ko min vidi yokkanno be 500 000 lokki be 300 000 lutti 200 000 bawo man mi johuno be wata telephone ta ero taram lallai ku gallo sobajo ma Sadiq on Sadiq amaka ay fikan wadi be yoni amina pelel kugal ma be ci amina maani mini bo pat min jabi e debbo ma bodo mare redu wapu ha pelel kugal ma man be tefi goddo ha ladde nanduma da ceybe waddi be remplacer ya place kugal ma nde min nani min yeyi min dawri be mako o wari o do ista inna Aisha ngam nani ma min yecca inna Aisha amani ha o wari o dani Sadiq do dani beteri boma be inna Aisha dume wallahi beteri be nasha shaidu ankal amana to komoi dada ma ko yidmo wannina bebe saya jalan dan halo Usman beton Hussein mi biya je masare war law to hami wara le jotta do Waalaikumsalam. Usman nenda na jioni ya Yotare Dawadi Aisha ani ko modi alar ko do jembe darbi ni hakkile na misali mtayo ndio tawo to Sadiq Sadiq am je mai do avia mi Sadiq min fu nde do wadi am kaye fi vima dum Sadiq on ka na dum Sadiq
waddima ha ɗum mi gorko ma a wurta e mayam est ce que boto ta waɗu banni ha a wurta kam sey ɓe dungayrayam ta wurtu banni Inaisha? Inaisha? Kaya hawa misra. Tahu ko? Ko baby dala. Yawa dagol yang yawa. Yawa. Tahu kwa nani? Nanti. Yawa good ya. Yawa misra manggala. Yawa misra kan. Yawa kulit tahu ko? Apa ya, Pak? Misra manggala. Ofeon, wallahi ofeon Inaisha, ofeon. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Mi andi ko waddi mon haala. Useni mon deryaɓe ɓe habde on naga. E tegal mo be Aisha ɗo waddi fitina. Wala no wonira on ɗiɗi fuu on wonda be maako. Sey goto accina goto. Baba, horo ɗo. Debbo am Aisha, hande bo ɗon wiya kanko on. Kanko on ɗo ma On ɗiɗi fuu tegal mon ɗon ɗo Aisha. Amma wala no wara on ɗiɗi fuu on wonda be maako. Walata. Sadik, ado andi. Wala mo mi yidi sai an bo buba. Mi dama, mi andi fukai mi jora bema. moya e wata buba min inde am Sadik. Buba kan na san dalilin da buba kan ha. San dalilin. To ko a san dalilin, san dalilin, san dalilin Aisha on. San ko mi min go wandi. Aisha. Ani mi wani. Ani min on go go. Bema mi yedata Sadik. Wala bingel gorko fere je mi yedata. Sai an. Wala mo mi yedata bemu. Sai an Sadik. An bo buba. Mi andi mi fotai mi joda bema. Ngam mi yidama ko petel. Mi yidama ko je dallidi. Mi fotai mi joda bema. Ngam Sadik tan mi yidi a bernde. Sadik tan andi numo am. Sadik tan andi bernde am. Sadik endi am on ha. Warti ko to miɗo jooɗi be Sadik yiɗami suna ko banan de Sadik to aɗo ñama aɗo mandi to a soodi banan a waddini am no banan no hoyiri ɗo de Sadik se to a ɓolti nden a hokka mi ñama biriji fu Sadik se to a ɓoltini am ndiyam fu de to a ɗon mi fotai mi ɓamta kofi ndiyam mi yara hakke a yiɗi am Sadik se to a yarni Sadik a yejjiti yiɗi am be mani
Sadiq, noi tensendi na yo nyam lawdo. Koma la buwa, gajo tembe tata mono nan jaburi sembe. Na ɗum buba ɗum Sadiq on. A andi ko waɗi mi ewnima. Mi anda. Hala sare am. E fakat iga ewni am mi seti ɗum. Buba ɗo o nyami ma amana. To mi vima no o heɓi ɗereji sare ma o sippi o jafti jawdi ma ɗo mi feyma. Ha karte danditama fuu jotta bami be majum waɗata sani mako. Amma min kam miɗo lara on acci ha banni oɗo waɗi. To mi wima no ɗereji ɗo hotiri juɗe mako mi feyma Sadiq. Maybe Rabio. Ya tata buba. Yo kallido min go mi warta mi kallido. Jotta kam a fotaya hiitina hoore ma a accina gomna hiitinama ciitama hakkunde ma be buba. To amma banni mbiɗa kam le banni mbiɗa a laari yahanima kam mi fotayi mi haɗe amma si a anda ersi aɗon mari probléme. Min ɗo mama am habdi tawi waɗatako ɓe jo'ina Sadiq ɓe jo'ina Buba ɓe ƴama ɓe huɗa hakkunde maɓɓe be Allah. Sadiq biya ɗum kanko Buba mai ma wiya min anda ko moye no woni Buba be Sadiq mai ma min kam miɗo dillata. Aɗo bo ɓe ɓingel ha juuɗe fayin bo probléme bo ɗon hatton fayin bo min kata a jaɓanta malama de'ita mawɓe ma ɓe keɓtane moy wonete gorko ma jooɗo ɓurante ngam dillugo ka nafatama. Jotta kam dabare feere ka wala samna. Allah min kam mi anda mi habdi ha salori am miɗo ha jooɗa kam no mi andi mi waɗata useni no mi waɗata hakkunde ma min kata a jaɓanta malam ka salori fotayi mi dillayi ka min ɗo mi anda mi watta ni ɓe jaɓi jewtaya laara o Sadiq o ban anda ko moye on moye